Hammadi Hunare. Hammadi Hunare ko wuro mawngo e diwan mo hoɗi o. Hammadi Hunare waɗi wiɓe sosa ko vers 10e siècle, waɗi wiɓe ko 13e siècle, waɗi wiɓe ko 15e siècle. Kala ko wawi wonde en nanodiri Hammadi Hunare ko wuro ɓoyngo. Hammadi Hunare waɗa commune koye 2008 kono élection mum gadano waɗa ko 2009. Tugude e 2009 ha 2019 woni maire commune mo Hammadi Hunare ko biyeteɗo Amadou Samba Kane jibinande nokku Hammadi Hunare. Mbele ko maire liggotoɗo, nanodiraɗo, jokkodiraɗo, ballowo ɓalliɗo population mun, ɗum ko namdal. Hammadi Hunare hoɗi ko e jejengol. Hammadi Hunare ko e nder région mo Matam, département mo Kanel. Population Hammadi Hunare ko 15,000 habitants. Woni 15,000 fittandu ene fina e Hammadi Hunare. Superficie Hammadi Hunare njajendi ndi ko 35 km². Hammadi Hunare ina waɗi jamaji 12 e jumaji 3. Waɗi ko leɗe 5, legal hayre, legal mabuɓe, legal soninkoɓe, legal jingue e Madina Fas. Hammadi Hunare ɗemɗe ɓurɗe haalede e nder wuro ngo eɗen mbawi wiide ko ɗemɗe 4: Pulaar, Soninke, Wolof e Français. Commune mo Hammadi Hunare distance mun e capital Sénégal Ndakaru ko 567 km walla seɓa ɗum seeɗa. Hammadi Hunare ɓuri wurde ko e ndema, ɗangal, awo, ngaynaka. Hay sinno ko ɓe remannoɓe jeeri e waalo, joni kam ma won fodde duuɓi 30 pawɗi ɓe ɓuri wurde ko e ndema gese maaro Chinese. Ko meeɗani wadde waɗi e 2019 e nder Hammadi Hunare. Woni ndiyemeje toɓo ɓurtuɗe dambade e nder wuro ngo donka yaltude ha ko heewi e galleji pusa kuɓeje njana. Holko foti wadde noon ɗum ko namdal. Alhamdulillah ko ɗo Hammadi Hunare. Min jetti Allah ko ndiyam bonni min tan et puis bonande bonde et puis ko golle Allah wona golle neɗɗo. Bon Allah ni andi kala gondo neɗɗo tan taw ko neɗɗa ma bon yaltude diwan mo jibinda e to mawnda ha ganda aduna ganda hoorema bon idu ton nyaloma goto ene metti quoi, franchement ene metti to wawi hadde. Et puis bon vraiment ko yettera Allah kadi parce que hamin gurdam mana gandande hoorema ene samoride parce que wona neɗɗo wiyata ene moƴƴi parce que bon sa wonani galle ma tan a wonani nokku mana gonda hoore maɗa a wawi wurde hen a wawi wadde hen ko belda walla a wawi wadde hen bon miijoji ma bon ene metti franchement à dire ene musa to wawi hadde franchement à dire. Min gonmi ko legal hayre galle mbiyata ko galle Abdoulaye Ndiaye comme Issam Boubou Dali galle mo wona hande tan ngol naati enfin nde hirade naati hono ɗam ɗon ndiyam ko non ɗam ɗo kono hon ɗam ɗo arani ɗamde ɓende ngol ɗo lomti ngol ɗon heew teb gal o heew hawi dag nande Allah naɓɗi suturo hawre bandiraɓe dogani kam ngari ƴetti bagage am jaltini ɓiɓɓam nayi jaltini boowal wonko boni hen kono ko alhamdulillah nani aranno kono wona hitande fof walla wona duuɓi fof aranno ene aranno saaha fof noon kono so ari noon yettere Allah noon yimɓe wuro ngo ene gummo ene balla kala galle jeeyaɗo ene ngara goto fof adda kaɓirɗe mum adda ballal mum ɓe gona e as haɓe keeɓa ndiyam haɓe keeɓa lawol ha ndiyam nam wawa ɓennude ko noon tan ɓe kewi wadde hitande fof kono hikka kam no ardini wonde ko hulɓinade ardi ko bettere ardi ko jaawiye kadi hikka kam ɓuuri hewde doole kam ene aranno kono kam wayani no hikka ni hikka kam ardi tan mataw ardi tan ko bonande tan e hoddiroji Allah. Aha minen kam ɗo kam joni ɗo kaldirten ɗo joni ene wawi wonde huɓere daraki ɗo hande eyyi maaro kadi yeehi nebam yeehi eyyi affaire nden noon nde yarini noon woni hulɓini no hawni en hulɓini no hawni waɗi yiwonde nde premièrement ari ko ñalawma presque hedde kiiɗe bon amin gone huɓere he
mi tinani mara tan wiye won biɗo wonde ko ha ngal ɗo ɓalal min jii ɓalal ne en ɗum ndeke ɗo ngal ɗo ɓuddiri toon hawra ndiyam ari min ha ɗo redorte ɗo ummotomi ɗum tan taw ndiyam ari ɗo redorte jaltanmi ɗum mbiyammi ijam ɗum ɗo ko ndiyam tan e ɓalal wiide Allah waɗi tan ko yendir ko boowal yendirani nder yendir ko boowal bon amin kaala min deƴƴani wonde nde kadi joofi ko ndeɗo aɗa yiyande ndeɗo kadi refti hen yi joni noon kadi min ɗon kandude men Allah waɗi kadi ɗum kam banggue ration o kam ko wayno maaro en gawri en kam hay batte min ɗum nani hen ɗum kam foof yeehi yaade ndiyam ɗum kam hawre taw oɗo koddiɗo men galle sernaɓe ɗo ene mbi yomi ar gon ɗon jogui ɗon cuuɗi soko cuuɗi ɗiɗi soko cuuɗi tati soko cuuɗi nayyi ko jimmi fof cohlume fof yomi ar min e ɓesgam fof gon ɗon ha ɗo Allah hanni ene wayno ɗo joni fodde wonde cuuɗi jeetati boni pusiɗo par ce que ndeɗo huɓere mawde waɗi ko cuuɗi tati nde fusi nde dajjitima ndeɗo waɗi ko cuuɗi tati e bafe e pantare dajjitima huɓere sukaɓam gonnoɗo nde waɗi ko cuuɗi ɗiɗi e sal fofo dajjitima mais kabinaji ɗiɗi juuti boni min joguino ɗo ko wañ boni kadi so tawi ndiyam naate nokku gonga woɗi saji cuutama kono so tawi épos leppi andi épos kala ko wawi wonde so leppi tan o boni mais min jalti koɗanɗa men noon par ce que so huɓere dajjitima ala ɗo mbalda ɗo joni min mbeɗomi galle Mari Sinthiel en min rewɓam ɗiɗo foof rewɓe Siley Mignane nana galle Baba Modi dow étage to suudam wondu ɗo ene ndu uɓere nde ko ndiyam naati e mayri inde naati ha boni inde waɗi ko petti nde ɗo ene wonno kadi uɓere nde kadi ndiyam ɗam liɓi ɗum mboɗo ene wanno maaro e nebam e suhara foof boni e teptam foof boni min e ɓesgam fof min goni ko galle Ceerno Bayal ɗo min koɗani galle Ceerno Bayal Tallo ɗo min koɗi eyyi min koɗani galle he nde noon ala hen suudu ɗo min koɗi eyyi ndega yani ndegani kañum ko way tan ko boni ko ndiyam ɓolom ene nanna ndiyam min ngala hen to min koɗi fawram nduɗo ko maram bannomi hen eyyi guuram fof ko hen wonno nde ndu yani ko jamma e on satu hayɗo mbalɗa ɗo hayɗo min ɗumin gonɗo amin kuli oto yande min goƴƴa ko ration o min ɗacci ko ha weeti ko heewi hen boni nde caɗele ɗe mbaɗi nde hilifaɓe ardiɓe commune Mouhamadou Hounare darima hen fodde munen e addude balle ɓe gari ɓe balli min ɓe mbaɗi pompe ndiyam o bon hol woɓe joguiɓe machine aji ɓe gari ɓe balli min pompe ndiyam o ndiyam yeehi bon caggal ɗum kadi bon yimɓe mairie gari ɓe jeewi bon ɓe mbi ko bon kala bonniraɗo hunde a bindata ko rapport ɓe jaaha taw mairie walla jaaha to en jaaha brigade bon min jeehi toon min bindi mais Allah waɗi noon ɓe mbi ko dans 3 jours ma état addu wallal muɗum mais ballal ngal ari balle ɗe ɓe mbaɗi kono min ciya minen kam min jawotaka niɗɗo mbayata ɓe dokki men goto fof hokkama min hokkama sac ɗiɗi maaro e sac e bidon nebam e poche goto nande e guttuji ɗiɗi guttuji tati warde sawet e daago e poche gasi ha laaɓi min ko ni potirami hen mairie Mouhamadou Hounare kam holko min keeɓi hen min keeɓi toon maaro e nebam e poche aji min keeɓi ɗum eyyi yimɓe wuuro ɓe kadi kañumen kadi goto fof hen waɗi hen junggo mum eyyi kono komin keeɓi hedde mairie Mouhamadou Hounare ko kam min ganda so tawi ko laamu walla ko yimɓe moƴƴuɓe tan gaddi ɗum comme no yimɓe wuuro ɓe mbaɗi ni banggue laamu ngu wayi alhamdulillah jettoɗo ngo nde ɓe gardi ɗum noon bo ɓe gaddini min ɗo maaro heeɓi sac uji ɗiɗi maaro tawde ko Allah sac sukara e matalaji ɗiɗi to gosi bidon nebam gasi joni noon nde balle ɗe ngari nde beele feccirama no haniri ni nde ballal ngal ari nde noon Hounare ne hawni no fewi
mo bonnirago fofu jomumen bindi indeji munen bon badi hen bon wadira ko affaire politique wiya ko ɓe mbi ko wattaki politique mais c'est ɓe mbaɗi ko politique neɗɗo yo halnu hoore yo halnu hoore mum gonga galna banden gonga ɓe mbi ko boniraɓe bon eɗen gandi boniraɓe fof ɓe citi ɗumen mais no waɗirani franchement wona lawol heddi noon neɗɗo fotani fodde musiba e mum kono wona ndiyam wirtima galle ma tan hankkadi lancita aduna kadi wuuro Hamady Hounare ko ɓuuri bonnude Hounare kala ko are wuuro he ɓe jarata hen ko politique oɗo distribution wona politique mi hokkani ɓe gollumi politique tan ko jaayiyaɓe en dokka sa yi kadi mi addi ha chef de brigade gendarmerie ene waɗa ɗum dirigé e yesso préfet pour que wona transparent nde waɗate distribué kadi mi wonani toon kam ha distribution o fof gasi mais nde fuɗɗoto nde préfet ene tawa sous préfet astahfirullah sous préfet ene tawa commandant brigade o ene tawa min mboɗo tawa e des conseils municipaux ɓe ƴefti ko liste ɓe puɗɗi kaari premiére gonɗo liste o ɓe dokki ɗum ko noon yaari ha gasi o waɗi ɗum e juuɗe préfet o waɗi ɗum mana e juuɗe gendarmerie ko ha ɓeydo moƴƴude mairie ni tan ne wawno sippirede hen maintenant sa yi o noddi gendarmerie o noddi préfet sous préfet kamɓe fof gaari ko yo ɓen jaa sur le terrain mbaɗa constat ko kamɓe kadi effectivement ko kamɓe jeeyi terrain ɓe mbaɗi constat ɓe gaari e galleji ɓe pilmi mana ɓe ƴefti note caggal nde feccere nde waasi rewde laawol holmo waɗi ɗum won noon ko wasde ɓe yaade sur le terrain soɓe ƴeewino sur le terrain ɗum noon watta aminen ko amen ɗum welani min par ce que normalement kamɓe boni yaltuɓe galleji men ko kamɓe exclusivement ko kamɓe ponno jeyde affaire surtout ça hay neɗɗo goto fotani nadde hen ayi boniraɓe ene jalti galleji men ɓe ko ɓen tan jeeyi situation ete ɓen sa kontiɓe ɓe ɓurta capantato e hakke temedde ɗiɗi neɗɗo windima et c'est normal kono noon kadi woto yimɓeɓe pel mairie ndi par ce que mairie ndi waɗirno ko ha daɗa mairie ndi waɗirno ko ha daɗa noddi préfet noddi sous préfet noddi gendarmerie wi gaare gueɗe baaɗe ni so tawi mbaɗi e nokku ene moƴƴi darde hilifaɓe hono no hilifaɓe Hamady Hounare darori ni kono kadi ko ma yaada e peeje kisnugol ko adda ko ɓe mbasa wiide kala boniraɗo yo ar haala ko bonira ɓe poti ko yaade ɓe ƴeewa boniraɓe huɓere e boniraɓe ngunu soko wona ɗum tan jibinta koko wayni ina moƴƴi ko wayni soko waɗi ɓiɓɓe leydi ngummo mbasa fadde e laamu sabu laamu wawa wadde fof ɓe kala ene poti wadde hono no agir pour le développement de Hamady Hounare ado waɗini ballal naati e jungam temedere ujunere CFA tottimi temedere ujunere CFA nde ko Mamadou Dalla Sako kanko woni représentant association biyeteɗo ado e an Oumar Rewlo dor kumi e Alpha Dramé on ko représentant association Kawral ko ɓen gaɗi temedere ujunere ɗo joni mi limi kal so timmi naati e juuɗam hono ko faati e ballal pour bonande garɗo e Hounare association ado ene walliti ballal mabɓe ngol noon fawi roko e ballal Kawral association ji ɗiɗi ndenda ɓe jeeɓa holno poti gollirde ballal ngal holno foti yaade ballal ngal mi heeɓi ɗum e jungam ñalawma hande le 10 septembre beele ado koko waɗi ballal tan haaɗi ɗon walla duusi ha feccere nde rewa laawol oɗo yanda ko ɓeɗo o galle fof boni ande so feccere en potata an ko banggue huɓere ma yani a rokam ujunere oɗo rokam ujunere nogas so galle fof yani mbiya aɗa hani heɓde hono ɗum ande wonata ɓe mbaɗi recensement wuuro ngo noon no mawni ɓe mbaɗi recensement on ko ɓe mbaɗi recensement ko mbaɗi recensement o ko ɓe kalini kam caggal recensement mabɓe noon goddum arti hen goddum gartuɗo hen fof ala fof ɗeɗo balle gaari golle ɗe ala fof hen ko waɗa taw recensement ji ɗi kañƴi fof e banggal au niveau de Kawral e au niveau de ado kamɓe fof so mbaɗi recensement kalsaji ndendi mamin noddu convoqué association ngaji ɗi bureau ji mabɓe min jooɗɗo min kollita hagguillaji kalsaji ɗi gaari holno min gollirta holno ɗum warata holno ɗum lelirta holno ɗum yarata
ko yettude ado e golle mum paayodinɗe ɗe ɓe mbaɗi ko ni woni fedde kala association koko foti daranade nokku mum e kala fannu ngol wona gadanol e golle ado paayodinɗe ɗe waɗata e nder Hamady Hunare. sa ruttima e golle ado e nder Hamady Hunare a andat ko darnde lang ɓe dari ngam ɓamtude nokku o. Première waɗi assainissement ko ko Allah haji dartini. Deuxième chose waɗi reboisement. Troisième chose ɓe mbaɗi hen mana ganda hoore maɗa valtuloji on saha valtuloji ne manki e nder dispensaire he. So hayso tawi debbo ngarwi yeehi koma yimɓe daro e dow muɗum ene ɓokka. Bon ɗum yiyama grâce à Abdourahmane Sokom o haali neɗɗo yalti e nder ado e ƴetti total wi ko non ko e dow inde ado ɗum waɗama. Et puis 16 mo rewɓe jibinta ɗo ko 16 goto wonno 16 goto wonno so tawi debbo goɗɗo ari soɓe goni ngaruɓe soɓe goni yimɓe ɗiɗo goto o lelto ko leydi ma oto jippo. Alors ndo oɗon probléme kadi yiyama ado haali waɗi lancé ko nden kawral Amérique kamɓe ƴetti charge muɗum kadi nuldi kalis o kañum e korowo fof o wonata total joni ko sa namdima rewɓeɓe aɓe gandi ko 16 uji ɗiɗi gon ton. waa ado moom dañ leen di jaajëfal parce que am na lu ñu def am na ay démarches important def ba tey ñu ngi ci te pareeguñ ci aussi d'après information yi ma am andil nañ ma fi ay ventilo parce que salle d'accouchement yi suite de couche après accouchement yi dafay tàng trop ñu indiloon ma fi ay ventilo pour les femmes enceintes. Les ventilos sont là. Indil nañu fi aussi table d'accouchement. Il y a des réfections aussi qui ont été faites au niveau du poste. Defal nañu tamit 2 toilettes yu moderne ak yeneen des na quoi, mais ça est en cours. Agir pour le développement de Hamady Hunare ado jibina adi wonde tan ko e virtuel kono tan ɓe gonɗini miijoji ɓesgu Hamady Hunare e wonde gootum. Bon ado adan ɗum sosede ko yidde ɓamtude wuro ngo ko ɗum adan ɗum sosede. O fudri d'abord ko groupe WhatsApp alors ko yewtere tan wonno hen yewtude tan bon et puis caggal muɗum ɓe mbi yoɓe mbaɗ ɗum jeunesse nde waɗa jeunesse e nder hen yimɓe ngara yimɓe naata hen joom haqqillaji juɓɓudi no feewi joni noon nde ɓe pelliti hankkadi yo won hunde taw wona yewtere tan taw wona mbaɗɗade selli bo alors joom haqqillaji ɗi gaddi yo waɗe association taw association ena woni fedde taw ena nafa wuro ngo quoi ni woni ɓe pirti ko ɓe mbaɗno ko ɓe mbatti ɗum agir pour le développement de Hamady Hunare. Agir pour le développement de Hamady Hunare ado ko le 7 octobre 2015 haqqillaji mabɓe jumtuɗi kono ko le 8 novembre 2016 ɓe darni comité de pilotage mo yimɓe jeegomo. Hade ado jibinede pelle kewɗe jibinanoma e Hamady Hunare hay sinno ɗen pelle ligginoma liggey ngorba haɗani ɗe bonni no seele e nder falo kewɗe e majjini pirtima. Agir pour le développement de Hamady Hunare jibina ko le 3 janvier 2017 ɓe keɓi kayitaji mabɓe ko le 20 février 2018. C'est social ado woni ko Hamady Hunare gila ado jibina kala ko waɗi ko e ngalu gummiɗo e jiifaji mabɓe piye lewru kala temeɗɗiɗi walla yarlitare wiya mi waɗi e booñ o ha sabba nangam. Hamady Hunare ɓesgu mum teskima ko wuro ɓoyngo kono ko wuro ɗawango dendagal gueɗe ko fati e banggue laamu ngam teskade ɓe gila hedde 1980 haɓe ponno dañde poste waɗi wiiɓe setinta ɗum ko ligne téléphonique biteɗo la ligne monovoix de Hamady Hunare. Phosphate ko e mbaldi gese mabɓe leeli kono hay inde ɓe keɓani ko phosphate ndendori wiyete ko ɓooyani
e pont battindiɗo waɗede e leydi Hamadi Hunare hakkunde mun e wuro ngo ko 200 mètres hakkunde mun e dande maayo ko 6 à 7 km kono wiite ko pont mo gangel Cheikh Moussa Camara ɗum ene jiya e ko ummini ɓe mbaɗa jungo e jungo wala bo ngam yoltude geɗe ɗe ɓe jolorano gilay duuɓi jawtuɗi haa ɗo yarete ene woodi jagguɓe ado ko association baɗowo politique eyyi hay sinno ko politique de développement sabu kala ko Hunare ummini haɓe heen sabu gudditgol lycée mo Hamadi Hunare darde mabɓe settama heen no feewi dispensaire mo Hamadi Hunare e golle tiɗɗe ɗe ado waɗi lorgo leɗɗe ɓe mbaɗi ɗum e nder Hamadi Hunare kala ko faati e laaɓal wuro ngo haɓe dilla heen haa tengti e ko ɓooyani ko waɗi ko Hamadi Hunare inondation baɗɗo toon ado darima heen darde tiiɗnde kono kadi ko yettude e sembinde dendagal pelle Hamadi Hunare naaɓe wonɓe e nder ladde nde woni kawral France kawral Amérique fedde ɓamtare France ha tengti e jeunesse mo Hamadi Hunare satunde wabawo o waɗi ɓe dari ko lang wadde gaawi ha ndiyam ɗam rewa hen yalta e wuro ngo bandiraɗo kala ɗo wawi wonde yo wat no agir pour le développement de Hamadi Hunare waɗata ni mo kala yo daro lang ngam ɓamtude nokku mum